Assalamu aleykum, yeeɓiyankooɓe Winndere TV, ko min Sokhna Koume waɗanta on rubrique dillere campagne. Saabi ɗum ko won heewɓe ene mbaɗa élection, ene njaha e campagne, kono nganndaa holko woni heen. Wadde nden en telloto, ƴeewen suɓaade yoga e yimɓe, yeewtidde e mumen, he won heen e jeewte faade campagne. Wonnden caméra am, abbo mi njehen, on y va. Min mbiyetee-mi Mouhamed Sy, mais ɓurmi lollirde ko Serpent Noir. Serpent Noir? Serpent Noir, hol candidat ma? Candidat am ɗo e Hamady Hounaare ko Amadou Samba Kane. Eyyi, hol Amadou Samba Kane? Ko mbaawɗaa haalde e Amadou Samba Kane? Amadou Samba Kane ko maire de la commune Hamady Hounaare. Kadi ko maire aussi mo min ɓooydi depuis 2009. Kadi aussi yoltan min ko heewi, kadi hujjaade nder Hamady Hounaare. Kadi addan min e ko heewi ko faandaare e Hamady Hounaare kadi aussi. Min nganndi mo noon ko impôt et domaine to min nganndi mo. Min njaade makko e nder impôt et domaine, Allah waɗi Makki nawi mo nganndanɗaa direction de la LONASE. O waɗi toon e 10 ans, wonde directeur de la LONASE aussi. Gila nden noon ko minen e makko ngondi pour l'instant. Goonga. Campagne o, holnde o gasata? Campagne o, o foti gasde presque le 26. Le 27, inchallah, min mbaɗa vote. Eyyi. Combien de liste njogiɗen? Liste électorale o, carrément, pour l'instant, mi anndaa no foti taw. Eyyi, assemblée, no foti député ji jogii? Assemblée ñalawma hannde o. Caggal nde waaji ɓe pusi ɗum nde, mi anndaa ko ɓe njogii ñalawma hannde o. Eyyi, kono hade ɗum, aɗa anndunoo no foti? Hade ɗum, mboɗo anndunoo ko wonnoo ko, hay ɗum ni presque ɓe yejjiti dans le norme. Eyyi. Élection baɗoowo le 17 novembre o, holno wiyetee? Oɗo élection o wiyetee ko élection nganndanɗaa législatif pour, no wiyetnoo kadi aussi, no wiyetnoo kadi aussi, no wiyetnoo kadi aussi, député quoi. Eyyi. Eyyi, pour daña député gooto, no foti voix uji poɗɗa dañde? Il faut daña 100 000 voix, il faut daña 100 000 voix. 100 000. Eyyi, bureau ji vote ɗi, ɗi ngudditta ko holon heure, e holon heure ɗi nguddata, e hol heure pause? Carrément, ɗi poti uddude ko 8 heures matin. Bon, so à partir de 18 heures, ɗi poti uddude. Mais sahaaji ne waɗe aussi prolongation, ɗi njaha 19 heures. Eyyi. Heure pause majji? Heure pause majji, bon, 14 heures a poti waɗde pause pour ɓe ngotto. Eyyi, ko ɗum nganndumi heen. Eyyi, a jaaraama, Serpent Noir. Merci. Jaaraama.